mari kini gara bola nabi wala mari kini gara jabodon tise eke jembe capano jetani from Bantangel wala dia eke from Pendufla Butarika wala may utuma wala malangul manata mari kini gara jaden bara wala rapi jaden tise eke minana ni bola nabi acara pinjam kalaya ILGL Kenya Pinjam mera bridging juga leveraging mera pinjam minal laisa go on the way okay Kise Bala minana ni today Kise hey mari kita jalan bola kita jalan betul min el king sejalia min pamon kohon DJ Subhan
Baru naik ke lebinda. Baru makan erdo. Dekat malam. Kalau
wala ko bala hole wala ko bala gonnen hande kadi ko bala gonnen do horobe bala be goni nam bala wada horobe bala be goni anari bala onon ne dande de yadu horobe bala be goni mashallah horobe bala be goni aha bala be non yari ngari wala ko Mare kelegara yare mare kelegara wala ona dido kono bi mone kon cermina mon jittama on biya mare en gari jam ya rabbi ya la ya en chako e jam ya Allah beydu jam e mare kelegara kala jiddo jam e jidan hore mon jam mare kelegara yare mare kelegara wala onon gandi ko doppi hankin men gari do wala mashallah ko e tourne men goni men yido ha Fuuta Toro ha Dakar mashallah rewi hen e ko nandi hen e kono men bi wonene ko fedde pulago tipse e kay e kono ngu mashallah gilan hankine hande jonne ne e darne ne weydi e on gari e jam ya rabbi ya la ya on du en continue walla en kada do ha gongol ha men gartoya ha en bennan walla en kada do ha hone mi da sinjumale ha weta aya be kusabe hone mi do walla be kucabe onon mi hana kala ha jango be palabe hone mi don mi nanande palabe de ha weta cross ha tungo fera on tari du amdu siwiro ta koroma jewel pe sellango teranga tanami bubu buri famdu siwiro ta koroma jewel pe sellango terang palmirami hay labore be
Haja bore Hanan bore Johnny Rome warme obe Masya Allah Johnny non warme bade kele gara minana Ora na warbe Ya bade kele gara jare Hai madam bade kele gara jare Ibadah Hari madam Hai madam Hari madam Dunia desa bade kele gara jare Bade kele gara jare Kele mosi chumare
bengiru bengi. Kelare cari punya apa tuh? Mari kelengara jarin, mari kelengara. Wala ko na mimoni rek. Odo cameraman kan woni Nyamanari TV. On pala madum larde YouTube. Jion ton nyodjon ko Nyamanari TV. Amma nan ko nandi hen e ko rewi hen. Si on pala makala yite e video ji kesidi ha e sonji kesi garoji di si Allah jabi don onon bawi yade YouTube bidon tipse ruwayom. Don si on mari non tan on natiro control on dumani jomo nyoƴƴa boɗe ɗo waɗa ɗum kulik tawa waɗi abonné mari ko gonga noon ko jonon ɓe gari onon gandi lawɓe jasani kamɓe lawɓe ko ni tuba warande manna heɓo kala kellanɗo lawɓe ya Allah hellano men biye lawɓe konon jeeyi wala lawɓe konon jeeyi ɗum machallah tabarikallah acca lawɓe wallahi on to cofani on jasani wallahi lawɓe ɓiye lawɓe konon jeeyi ɓiye lawɓe konon jeeyi kon ɓeyɗi mawni ɓe eɗi pammi ɗum fof ko Allah waɗi ɗum ko gueɗe Allah kon donc mbaɗe kelle gara kala kelluɗo ya Allah hellan ɗum mbaɗe kelle gara jaren mbaɗe kelle gara lawɓe mbaɗe kelle gara fulɓe kala mbaɗe kelle gara joni noon Kukai queen. Mari kelengara jare, mari kelengara. Kau ini baca aku yang ngal tahu. Awak ngal keduk. No, kelane kau. Ayo, kan kala kanya jiba kami di mana? Kan kala kubadi ragel namredu. Mina nene manggil yumma baba o kanyire amakali. Kelane amakali. Kupatu yang sakit wallahi dewi nanti dewi ni wallahi kuko tacurek ya hamadi sunai wala mari kelegara oro kala mangido do gorko peso orang gandi lapo gorko ko kanko fatti mentao kayre alkin biya alkin kelane alkin mari kelegara kelane alkin kakadi ko min ragel am mashallah ko o ama
Ah, dasar. Juga boleh ke negara. Kujibakannya wala amak Keteku dia bitadum Wegi dalam dino warawat ni Wegi keteku dia bitadum Wegi dalam dino warawat ni Keteku dia bitadum Kire keluar jema la tunawai Kire temti nama la tunawai Atuna teriyo la badi kido La tuna teriyo sirani kido Atuna chanima bituda gundam Atuna chanima bituda gundukal Atuna chanima bituda gundumet Akidamma Bienon Gimana cowoknya ada boleh gitu wala ini salmina Ibrahim Mamudu kasih
atas. Amakali, mashallah. Kellene amakali, kellene amakali. Minenani parabare kellengara kellene amakali. Ha? Joni honi miran ha Joni en kada wala en ben. Ha? Yo. Minenani de yo. Goseno ga yo. Kampari ha Joni wala. Joni honi pateni ko kesiri wala kididi. Ha?
Minanani be. Kok kesini wala kidiri? Kesini. Engkau kesini. Kesini ya. Est-ce que Paringa Dedu? Oh Paringa Dedu. Then Aisha.
Chal mami,